Bisimilla, eɗen jannga maqama, eɗen jaari al-maghribiya. Summa khada, refti o taaɓi qayda fodde rumhayni, gaawe ɗiɗi. Wa aada, o rutti, musta'idan, omo mooli, min al-hayni, e halkaare. Wa qala, o wi, ya izza, e he mon teddengal, man adima, on kattiɗo al ala, koreeji. Wa kanza, e he mon ngalu, man suliba, on ɓoraɗo al mala, jawdi. Innal ghasiqa, ganda niɓɓere, qad waqaba, satti, huurima. Wa wajhal mahajjati, laawol yeeso, yeeso laawol ngol, qad intaqaba, ñirɓinima. Wa bayni, ene hakkunde am, wa bayna kinni, e hakkunde suudu am, laylun, jamma, damisun, niɓɓiɗɗo. Wa dariqun, e laawol, damisun, momtingol. Fa hal min misbahin, mate lampa ne woodi, yu'minuni, mo ene hoolnami, al isara, fergitaade. Wa yubayyinu li, feññinanami, al asara, batteeji. Qala, o wi, falamma ji'a, nde nde addama, bil multamasi, ko ɗaɓɓa ko. Wa jallal wujuha, feññini yeese, daw'ul qabasi, foyre docotal ngal. Ra'aytu sahiba zaydina, saydina, njimi jom raddande meɗen, huwa abu zaydina, ko abu zaydi meɗen. Fa qultu li ashabi, mbimi wondimam, hadha alladhi ashartu, oɗo woni mo jofimi, ila annahu, wonde kañum, idha nadaga, so haali, ashaba, o hawrane sawab. Wa idha istamdira, so toɓninama, saba, o wanjat. Fa atla'u, ɓe potti, nahwahu, fewde makko, al anaqa, daade. Wa ahdaqu bihi, ɓe cuttinimo, al ahdaqa, loñi gite. Wa sa'aluhu, ɓe ñaagimo, an yusamirahum, nde o hirdata e maɓɓe, laylatahu, jamma makko, ala an yajburu, nde ɓe keɓɓitto, aylatahu, basal makko. Fa qala, o wi, hubban, gilli wodani, lima ahbabtum, ko jiɗɗon. Wa ruhban, bismade wodani, bima rahabtum, ko bismiɗon. Ghayra anni, sana min, qasadtukum, mi fanditima on, wa atfali, sukaɓam, yatadawwaruna, ene kawsa, min al ju'i, e heege. Wa yad'una liya, ɓe du'ano kam, bi washki, e yaccugol, arruju'i, ruttade. Wa in istarasuni, so ɓe ɓooyi fadde mi, khamarahum, jillondirane maɓɓe, aɗɗaysu, ɗayre. Walam yasfu lahum, laaɓantaɓe al ayshu, nguura. Fada'uni, gacce kam, li adhaba, mi yaha, fa asudda, mi umba, mi odda, mi udda, makhmasatahum, basal maɓɓe. Wa usigha, mi ɗatna, ghussatahum, ɗeɗɗere maɓɓe. Summa anqalibu ilaykum, mi arta e moɗon, alal asari, ɗon e ɗon, muta'ahiban, mbeɗi heblani, lissamari, hirgol, ila sahari, ha wendogo. Fa qulna, min mbi, li ahadil ghilmati, goto e sukaɓe, ittabi'uhu, rewe makko, ila fi'atihi, fewde e dental makko, liyakuna, mbelama laato, asra, ɓuri heñade, li fay'atihi, rustugol makko. Fan ɗalaqa, on yehi, ma'ahu, wondude e makko, muɗɗabinan, ene wakki, jirabahu, gafake makko, wa muhassisan, ene hirjina, iyabahu, ruttugol makko. Fa abda, o leeli, bud'an, leelgol, jawaza, jawtugol, haddahu, dottode muɗum. Summa aada al ghulamu, refti suga o arti, wahdahu, kañum tan. Fa qulna lahu, min mbimo, ma indaka, ko wodi to maɗa ɗo, min al hadisi, e yewtere, anil khabisi, ga coɓɗo o. Fa qala, o wi, akhadha bi, o nanni kam, fi ɗuruqin, e beddaji, muti'ibatin, tampinoji, wa subulin, e laabi, mutasha'qibatin, certuɗi. Kaɗen ɗo. Sallallahu sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.